en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmirtoɗo en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo jamirde ni en juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe godal men woni aduna jinnaɓe wurɓe ɓe eɗen mbiya yo duuso ɓooye yo Allah junnu balɗe mabɓe yo Allah moƴƴin battane mabɓe ɗe dendagal mayɓe ɓene eɗen mbiya yurmede Allah yo duumo e mabɓe neraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on jaatiki mabɓe toon to aljanna en donima dendagal serneɓe men ardiɓe to banggue diine e ardiɓe to banggue aada en donima dendagal ɓe cellani men ɓe hen tawteɓe cuuɗi cafriɗi ɓe hen goram ne tawe nana e galleji mumen nana e nder cuuɗi mumen ɓe hen ene mbadda rafiji mumen ummo jotto ɓe hen kadi gonde rafiji ɗi cuuɗi e nder ɓalli ganda rafiji gondi walla ni gandani gonde ɗi rafiji Allah dina jogui mbawka Allah ne jogui cellal ne jogui hattani yo Allah rokku en cellal ha timma yo Allah addu ko wiyete miracle gueɗe kawniɗe Allah adda e mon lowa e mon cellal gandanɗa hoore maɗa ha darɗon e koyɗe mon jewne hajuji mon allahumma amin on dunima dendagal windere nde fo wonɓe faaɗede yo Allah ittu faaɗede nde lomtinon yajente ñaguima Allah deɗo hitande wonde yaade deɗo hitande 2024 hitande wonde waynade en ñaguima Allah yoɓe yaɗo ɗum jam hitande dartonde hitande ɓural walla hitande ɓamtare walla hitande gandanɗa hoore maɗa ɓeyditare hitande 2024 ya hoore nde yoɓe yaade dendagal basal mum dendagal caɗele mum dendagal faadede mum e dendagal jinɗe reedu jeeruji goɗɗi windere koko ɗo yaade hitande 2024 hitande 2025 wonan hitande ɓamtare wonan hitande ɓural allahumma amin en donima dendagal ɓen dumbaɓe tawi ko ɓuuri hen heeɗo ko tuumaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe doole ko toñaɓe yo Allah rokkuɓe biltade e juuɗe ɓe toñoɓe moyɗin kasoji ɓe paata e galleji mabɓe golle mabɓe allahumma amin en donima dendagal ɓesguji meɗen wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe guure ɓe yo Allah newnan no jooɗirɗon onon yiɗɓe jooɗade ɓe yo Allah newnan on no jooɗirɗon tawa kadi ko jonde fewde ko jonde confortable tawi haydara ala ko ngakkiri on tawi kadi ɗon guuri gurnameje belɗam kadi ko noon poɗɗon waade ko ɗam gurdam poɗɗon wurde nde wonnon ko onon goni fof ko onon alhamdulillahi rabbil alamina ko onon ndeeni guure ɗe ko onon ndeeni mawɓe ɓe ko onon ndeeni sukaɓe ɓe ko onon ndeeni rewɓe ɓe ko onon ndeeni tarini meɗen ko onon kadi cunnoto e wuuro he wooda ko jiiɗon guure ɗe wooda ko jiiɗon no foti fewnede kala noon ɓesguji men wonɓe e nder guure wonɓe gandanɗa hoore maɗa guure mawɗe e wonɓe gandanɗa hoore caggal ɗum diaspora fof mbiyon ɗum ɗo no foti fewnede wuuro ngo no sohli ɗum kadi kala ko adda ko juuɗe mum rewata ko onon daroto ha ɗum feewa ɗum noon no kewmi wiide ni kala gonɗo e nangue kala gonɗo e ɓuuri yo ande wol darni ɗum e nangue ɗum noon on jarama yo Allah yoɓan yewti moƴƴiri Allah rokka no jooɗirɗon en donima diaspora men ɓesguji men wonɓe ladde ɓe hen gorabdana e laabi ɓe hen nana e ndiyam ɓe hen nana dooki e guure gandanɗa hoore ma tufɗe ene padi dañen occasion no piiri e ɗeɗo maaji tawi kadi jamma e ñalawma musidɓe tedduɓe ɓe nana ko gunanɗe yiɓe mbasi pittali men kono pellital haabre musidɓe tedduɓe caɗele gurdam e leyɗele men hannde wayi mettude wurde leyɗele men hannde wayi mettude e basal e gandanɗa maɗa kiram
ngam yidde riwtude basal e galle bamum ɓeɗe sukaɓe nana jirliti musidɓe tedduɓe ngam wadde ɗiɗo laabi. wallahi ɗanngal ko basal, wallahi so neɗɗo dañano sago mum ɗannotako. noon ɓe sagataɓe yiɗɓe riwtude basal, ɓe sagataɓe yiɗɓe waylude gonka mumen, yiɗɓe waylude gonka galleji babiraɓe mumen e gonka guure mumen. yo Allah newna on mbawon yaade dow jaam, jettoɗen dow jaam. yettiɓe toon ɓene guila tawateɓe centre uji d'accueil ha e cuuɗi gandanɗa hoore maɗa jaatijeɓe, yo Allah newna on kayitaji, Allah newna on no gollirɗon, tawa kadi ko golle paydude no feewi, tawi kadi musidɓe tedduɓe ko golle gandanɗa hoore maɗa baɗɗe gartam. ɗanngal noon musidɓe tedduɓe en hannde sagataɓe men pop hannde hakkillaji men keedi koye ɗanngal. ɗanngal noon moƴƴi ko yimɓe ɗiɗo, ɓuri moƴƴude ko yimɓe ɗiɗo. ɗanngal ɓuri moƴƴude ko gandanɗa hoore maɗa sa ronkani tawa ka jannguɗo aɗa jogui diplôme aji maɗa, tawa sa yettima diplôme aji maɗi aɗa wawi hutorade ɗum ha no hannirta ni. diplôme aji maɗi joguiɗa ɗi aɗa andi ko diplôme aji moƴƴi. ka ingénieur en agronomie hande sa yettima Espagne liggoto, sa yettima Italie a liggoto. ka gandanɗa homaɗa conducteur chauffeur de gandaɗo, ka chauffeur intellectuel, ka gandanɗa hoore maɗa aɗa jogui meccal maɗa walla aɗa jogui diplôme aji maɗa, plutôt diplôme aji maɗa baɗɗi fayida musidɓe tedduɓe. ka infirmière gaddaɗo, ka docteur ganduɗo meccal muɗum, enen fof eɗen gandi sa yettima liggoto kadi liggoɗa ligguey moƴƴo. so ɗum wala ko joom meccal jogui meccal maɗa, ɗum noon tinnuɗa nangge meccal ma ha tiiɗa, jangga meccal ma ha mbawa, sa ɗannima ɗannirɗa e dow meccal ma. en teskima noon musidɓe tedduɓe sagahaɓe men hewɓe jomum jogoto meccal mum waɗa e meccal mum guila ne famɗi, waɗa hen gurdam mum foof, jomum heewi so ɗannima meccal ngal mbaɗa ɗum banggue wona ƴewde ligguey goɗɗo, soit mbaɗa commerce, soit gona cuisinier walla gandanɗa mbaɗa plongeur, woni wonoɓe restaurant ji law e kaake, soit gona boy, soit gona agent de sécurité, tawa ka joguiɗo meccal maɗa. meccal ma ngal joguiɗa ngal, ngal ɗannirɗa meccal ma ngal, wangal toon valorisé. hande yimɓe hen jiila leyɗele kewɗe hande ko wayno Amérique en, ko wayno Canada en, eɓe namdo saaha fof yimɓe joom mecce. ɗum noon tinno saɗa jogui meccal maɗa wawi, aɗa jogui certificat meccal maɗa ngal, kaɗa jogui diplôme maɗa, yaade diplôme maɗa. so tawi a yettima musidɓe tedduɓe, walla so tawi a dañani yadude hen koye laabi mettuɗi, sa yettima ƴeew neldede diplôme maɗa. hande alhamdulillah rabbil alamina par internet aɗa wawi neldede ɗum par scan, aɗa wawi neldede ɗum par mail maɗa, foof aɗa wawi neldede keeɓa toon diplôme maɗa, kollira toon diplôme ma, ƴeewa gollira diplôme maɗa. hande so tawi ka maçon plein to jetɗa foof musidɓe tedduɓe a liggoto. so tawi ka soudeur plein to jettuɗa foof a liggoto. so tawi gandanɗa hoore maɗa ka conducteur gandaɗo hande machine aji tawittima liggoto, tawi ka chauffeur musidɓe tedduɓe a liggoto. ɗum noon tinɗe métier kadi so neɗɗo yi ɗannima yo tinno yo nanggu meccal muɗum. en jii ɗanniɓe joom métier hewɓe ɗanno jomum yettoɗo meccal mum ngal banggue, heddo ne yeeya café en, heddo ne yeeya mbusuji en, waɗa commerce ambulant en. tawa aɗa wawno leydi gonɗa ndi musidɓe tedduɓe, mbaɗa toon atelier maɗa ka tailleur, aɗa jogui diplôme maɗa, mbaɗa toon atelier maɗa, mbaɗa ɗon atelier maɗa, aɗa ñoota maɗa kilineɓe, kollira gandanɗa valorisa culture maɗa, kollirisa couture gonɗon ɗo leydi maɗa, mbawa wadde ɗum ɗon kadi jangga couture ndi ɗon leydi jadina foof, ma wuuri hen gurdam moƴƴam. meccal wona sara e neɗɗo musidɓe tedduɓe, batten hakkillaji men mecce no fewi. ko adi buuɗal yurmede men hande eɗen jiiɗi wadde kabaruji ɗiɗi, taw ko kabaruji keñoraɗi walla kabaruji gandanɗa hoore maɗa tesken ɗiɗi. kabaru gadano koto dowlaji tedduɗe Amérique. dowlaji tedduɗe Amérique hande ne tawe sunare mawde no fewi, nden sunare ko jaltugol aduna mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndi, tawi kadi omo jeeya e ardinoɓe dowlaji tedduɗe Amérique ɓurɓe respectede, ɓurɓe teddinede, ɓurɓe hormede, tawi kadi yimɓe pop ne gandi darde makko ha tengti noon ko fati haqqe e namade. on woni biyetenoɗo Jimmy Carter. Jimmy Carter ko alede hanki o yalti aduna, alhamdulillah noon holko heeɓi, saabu o wuuri duuɓi temedere ko duuɓi temedere o yaltiri aduna. o laaminoma dowlaji tedduɗe Amérique, hande aduna o pop président ji aduna ɗi pop mone mo fo waɗimo hommage, guila président dowlaji tedduɗe Amérique o ha e gandanɗa hoore maɗa e président ji Afrique e président Europe, kañumen pop mbaɗimo hommage, moni foof kadi haale makko moƴƴere. tande ko wotere kala kalɗo cikkata mataw
waɗi ko copier haala keddiɗo darnde makko cuusal makko yidde mo potal e yidde mo ƴellidde leydi makko e yidde mo windere nde fof yo deeƴo o ƴellito ko on jalti aduna o wiyeteno ko Jimmy Carter ko les anciens présidents Amérique les plus respectés o jeeya. Kabaru ɗiɗaɓo ko toon to leydi koye dongal Afrique koto Éthiopie to bange worgo Éthiopie ko accident musɗo waɗi toon tawi kadi accident bus transport bus o noon koye lawol wonno bus o teɓɓiti yana ko wiyete ravin o kono baltol ni taw jomum woni dow o teɓɓiti o yani bila mabɓe provisoire sakket mo keɓɗen ko capanɗe jeeɗiɗi e goo neɗɗo wasi hen fittanu mum e oɗon accident waɗi ko hanki aɗat hanki nan ko ɗiɗo kabruji ɗiɗi e ɓurdi tengtude mo joguiɗen subaka hande o ko wona ɗum ko buuɗal yurmede so feeri feeñi windere feñje ɓatake bindaɗo ɓatake jaddude e buuɗal yurmede ko fati e hirjino gandal no kewɗen wadde kala altini musidɗo men sehli men Sar Abdoulaye Sarr en calminimo de passage e oɗo saaha joni tawteɗo ɗangal mum tawi ko nder Sénégal e nder Fouta en calminimo de passage en calmini jinnaɓe ɓesgu e galle o foof en doni momo en mbiyamo kadi ndenka Allah e gaynaka mum yo wone makko saabu darde makko saabu labde mo reedu saabu softede makko saabu yajjamo hakkille saabu wondemo disponible e wittoji makko ɗi waɗata bala andi bala yenna guinnami ko ma hay ɗo to woni koye wittoji woni koye ɓullade so tawi kadi en ɓoyata o arta so arti ma o addane en jewte baɗɗe fayida gandanɗa hoorema taw kadi ko naftoje windere nde noon Sar Abdoulaye Sarr emin mbima to gonɗa e gonɗiɗa foof min calmini min dunimama kadi ganda windere nde foof yewni sotoma o gueɗal banggue habaruji to buuɗal yurmeɗa e pop a yewnama ceerani hebde kala saaha message uji bandiraɓe namdata tawi aɗa selli namdade so tawi ko jaam Allah jogui hollide kadi wonde jewnima hollide kadi wonde ne ɗomɗa jewte maɗa ɗum noon min ñaago Allah tan nde Allah renanma aynanma ha mbawa artude e dental maɗa mbawa artude e rendo maɗa rendo ngo jiiɗiɗa rendo ngo korsinɗa rendo ngo teddinɗa allahumma amin. Musidɓe tedduɓe gandal en kaali en kalti gandal e jangde Pulaar wi jangde ko famɗa suura heewa lammina gandal ne ko lampa jeenato ko windere nde kala so tawi tan namdama namdal a wiyama hol lampa jeenato ko windere nde kala wi ko gandal so tawi a namdama a wiyama hol puccuɗa ɗo windere ndi kala wi ko gandal ɗum ko gandal dañi ɗum gandal on noon gandal woni pop ko gandal woni pop musidɓe tedduɓe gandal noon musidɓe tedduɓe gandal en kaalino en mbi wal gande Allah ne lowa neɗɗo gandal en waɗa gandal ko famɗi foof neɗɗo ne jibdine e gandal ene waɗi gandal noon tigi gandal ɓurgal tengtude ngal musidɓe tedduɓe ko jangde ko wittude neɗɗo janga nde witta musidɓe tedduɓe nde heeɓa hen gandal taw kadi ko gandal memotongal gandal palpable jangude noon wona jangude bindi tan enen noon ko ɓuri tampinde en jangde heewde nde mbatten ko jangde bindi en jaaditta hen pratique mbaɗen pratique yonti mbaɗen pratique ndeysan wol histoire goto mo jangannomi walla waɗi hay documentation muɗum waɗama no annama filme ni ko suka goto miskino Allah suka goto ko miskino Allah mo jangga e école ko tokoso noon bammakko kadi ko miskino Allah bammakko ko demowo koɓe ndemata ko hen ɓe dañata musidɓe tedduɓe so ɓe dañi gawri walla ɓe dañi ñebbe walla ko mbawi dañi foof ko hen jinnaɗo heewi yeyde finance jawgol makko école saabu ko miskino Allah kadi ko école aji joɓeteɗi ko école aji privé ɓalejo waɗi saaha goto o rewa yoro timmi yoro heewi musidɓe tedduɓe guese natti nadde yoro heewi ndema ala musidɓe tedduɓe jinnaɗo ronki yoɓde école makko hay ñamde ko probléme saka jobgol école makko privé finalement école o fiɗita renvoyé mo o wi école yo tinno yo ɗaccumo wamma ko dañima yommo école renvoyé mo wawa muñde ɓe renvoyé mo
o arti galle musidɓe tedduɓe o haalani jinnaɗo ko renvoyaɗo o haalani yumma ko yumma ko renvoyaɗo basal mabɓe futiri noon ɓe ngala to ɓe ngala ga so obligé musidɓe tedduɓe o heddo e ruttade heddade galle ruttade ndema kadi leydi no woodi kono ko yooro ndiyam ala toɓo ala e jangde makko seeɗa nde o jangi musidɓe tedduɓe o jangano koko fati affaire chimie koko fati e mathématique et chimie mbaɗi noon wittoji holno courant heɓorto jangde omo janga holno courant so neɗɗo yiiɗi heɓde courant holno heɓorto sabu eɗen gandi waɗi ko wiyete courant solaire ko solaire tan sa waɗi solaire woni nangue aɗa heeɓa courant ene waɗi ko wiyete courant éolien woni hendu sa partir de hendu aɗa heeɓa hen courant musidɓe tedduɓe kanko suko ko joom hakkille peɗɗitiɗo o yaha to atelier fewnoɓe véloji atelier gandanɗa waɗoɓe rebobinage ko wayno machine aji atelier fewnoɓe véloji fewnotoɓe véloji e pop musidɓe tedduɓe o hirte bandiraɓe ɓen o yirde e mumen haw jogui idée seeɗa mo jangi o to banggue kayitaji to banggue bindol o yiiɗi wadde ɗum exploité to banggue pratique o ari haalani bammakko no jogui wele il faut ko heɓa wele babiraɗo il faut ko heɓa wele babiraɗo so heeɓi wele o holko sukli ko janta o itta janti wele o ko ɗum ɓe jiiɗi wadde gandanɗa tawa ne yirlo so eɗen gandi éolien woni ɗumɗoji buuɗi beɗetoɗi pour adda courant taw ko courant hendu il faut ko yirlo o rewa babiraɗo ko juuti omo sohli vélo o babiraɗo o tan vélo jogui ko on waɗata déplacé mata ko kangal kadi babiraɗo wan wi duuɓi makko to jarata e jangde makko no wayi famɗude miijaki idée o jogui o omo wawi yettade ɗon babiraɗo kala nde o haala wiyano fiyam kala nde o haala wiyamo aɗa andi kadi basal to tawata e neɗɗo hanke wona ko nerveux yawa wona ko cakowo o rewodira babiraɗo mo funta ɗum o haalde sehilaɓeɓe ha sehilaɓeɓe mbawti babiraɗo haaɓe keeɓi wele babiraɗo o ɓe demmonti ponoyal caggal ngal ɓe itti janti o e karallagal makko e technique makko e ko jangganno to banggue bindi ɗum ɗo so waɗama heɓ ɗum ɗo so waɗama ɗum ko ɗum woni ko wiyete pratique o waɗi on pratique musidɓe tedduɓe ɓe ƴetti ko leɗɗe ɓe coppi calɗi walla no comme gandanɗa hoorema no leɗɗe juɗɗi ni ɓe jiggodiri leɗɗe ɗe ɓe mbaɗi no gandanɗa hoorema no annama château ni ha towi ɓe ƴetti begue o gentiyal pongal ɓe mbaɗi dow woodi gandanɗa hoorema le filuji makko ɓe ndendini ga filuji ɓe ndendini ga transformateur ɓe mbawi gandanɗa hoorema yirlude ha éolien o yirli ɓe mbaɗi nokkum annama forage ni musidɓe tedduɓe keeɓi ndiyam nde ndiyam ɗam yalti cinnaɗo no futini guihen daara nawti gandanɗa laamu to Allah kamɓe foof ɓe belti ɓeɗo sukaɓe walla gelɗo cukalel hakkille mum pirtuɗo wawi gandanɗa hoore maɗa exploité ko jangi bindi ko o exploité ɗum haw heeɓi hen gonga haw wiyete réalité ko ɗum woni ko wiyete gandal palpable en jii hande musidɓe tedduɓe eɗen jogui yimɓe ɓe ɓe keɓani yaade école ɓe janggani école waɗɓe formation professionnel ɓe mbaɗa hebloji e nder fuutaji meɗen en jii ɗum to Lixeeba en jii ɗum to Beelinaɓe en jii ɗum nokkuji kewɗi ete ko ɓuuri heede hen ko rewɓe jomumen dokke formule aji sa rendini ɗum e ɗum ɗo ma heɓ ɗum ɗo ha keeɓa hen produit taw ko gandal palpable ƴeewe hande eɗen jogui association ngaji rewɓe eɗen jogui hande association ngaji pelle rewɓe hande holkoɓe mbaɗata musidɓe koɓe mbaɗata ko transformation moɓe mbaɗata o hande wol jangguɓe ha keeɓi doctorat ji men wol jangguɓe ha heeɓi brevet ji men wol jangguɓe ha heeɓi bakkuji mumen lauréat mbawa yaltinde gandal mbawa yaltinde transformation mo mbaɗata nga nde wonno kamɓe ko gandal memotongal ɓe mbaɗa eau de javel onen mbiyata eau de javel ɓe mbaɗa ndiyam eau de javel mbaɗa ɗum ha feewa produit ji mabɓe dokkete ɓe mbaɗa eau de javel ɓe pewana ɗum ha feewa ɓe mbaɗa sabunde ni henen ha jiiya sabunde mémoire nani aɗa jiiya sabunde nani ene itta puƴe aɗa yiya sabunde nani fodde wuppirede ɓe mbaɗa sabunde ha jiira guite maɗa ɓe mbaɗa vinaigre ha jiira guite maɗa taw ko vinaigre ñamateɗo ay ko ɗum woni gandal palpable wona janngude bindi tan aɗa dirsuto aɗa ko haala e français fo aɗana walla ko haala e anglais fo aɗana walla jangga taw ko bindi janguinteɗa kadi ko ɓuuri hewde e jangde occidentaux janguinten wona arabe o yo wona anglais o yo wona français o yo kewɗen janguinde tan ko bindi kono pratique o en keewnode pratique ha jiiyen
ƴeewe hannde ɗen jogii des ingénieur en géologie ɗi fof kono ko ɓuri heewde musidɓe tedduɓe leyɗeele men sen ƴeewee so tawii waɗi pétrole ma ngaddu hen tubakoɓe walla ngaddu hen amérique naɓe walla ngaddu hen ɗum so ɓe ngari kadi ko kamɓe exploitation so ɓe exploité kadi eɓe nganndi no ɓe jaltinirta ɗum fof enen ko caggal tan ketten so gasi noon jomum rokke buriel wiya kañum woni directeur de production walla kañum woni directeur chef personnel waɗe banggue kono noon bundi ɗi to origine o woni ɗo to yaltata ɗo ko kamɓe kedata ɗon saabu wol gandal ɓe jiiɗa ganden gandal noon musidɓe tedduɓe mbiɗen yadata koye gandal pratique sa janggui gandanɗa hoore maɗa théorie o a janggui bindi o tinno janggene hen pratique o no mbimi ɓeɗo waɗa formation joni jeeya ɓe ƴetta ɓe transforme joni follere nde ɓe mbatta ɗum confiture hay ko ɗum woni ko sohla ɓe ƴetta ndeɗo follere ɓe mbatta ɗum confiture joni ɓe ƴetta ɗeɗo follere joni ɓe mbatta ɗum gandanɗa mbaɗa boisson ayi wata no jogui conservation hande soɗen joguino cours aji moƴƴi e nder Foutaji men seeɗen joguino cours aji moƴƴi eɗen jogui hande yerlitiɓe wawɓe wadde transformation gueɗe kewɗe tamate men potte ɗe ɓe mbaɗa ɗum tamate potuji walla mbaɗa ɗum e boutelaji hande ngakkirɗen ko moyen aji to banggue gandanɗa hoore maɗa conservation wawde moftude kono transformation alhamdulillah hande eɗen jogui hakkillaji peɗɗitiɗi tawa kadi ko naturel en jii hande lacceje ne mbaɗe en jii hande cakri ne waɗe en jii hande karaweje ne mbaɗe waɗe e mbusuji en jii hande kosbeje ne kocce ene pewne waɗe yawuraji walla waɗe goɗɗum waɗe ganduɗa mbimi hande so tawi en keeɓi courant no jiɗirɗen ni en keeɓi matériel men no jiɗirɗen ni hande alhamdulillah rabbil alamin wolji heɗɓe e on fannu tawi kadi jomum ko ɓuuri hen hewde jomum ala hay brevet ko ɓuuri hen hewde hande jomum ala hay brevet ƴeewe ɗiɗo gobuji ɗiɓe mbaɗata hande ɗiɗo cubbuji ɗiɗo gobuji ɗiɗo léger hande ɗe mbaɗata ɗum ɓe mbaɗa hen dese ɗeɓe jiiɗi pop musidɓe tedduɓe cikka ko machine taw ko neɗɗo waɗiri junggo muɗum kadi mbimi ko ɓuuri hewde hen ko pelle rewɓe association ngaji taw ganduɗa homal hay goto men dañano ni hay hebde examen saaga brevet ko ɓen jillitto mbaɗa gandanɗa homal jangde tawa kadi ko formation professionnel formation palpable jangde palpable jomum heeɓa waɗa e gandal tawa ko gandal jirtinigal neɗɗo wawi yirude guite muɗum ɗum noon tinɗen janggen kadi janggoto janggen bindi tan jangguinen sukaɓe men koto jangguinen bindi tan hoto jangguinen bindi tan tinnoɗen jangde nde yo wonde wittoji jangde nde yo wonde e pratique sen ƴeewi hande hay sukaɓe men janggoɓe qurana hande ƴeewe woldude somi rokki on yeeru Medina Gounass walla yoga e nokkuji men hay to Madina to nante jeeya duuɗe ko sukaɓe tokosɓe ene jangga surtout sukaɓe rewɓe ene jangguine enen kewɗe jangguine tan ko basiŋeji walla hankkadi jomum so ɓooyi hay hijojiɓe yaha taro jomum saaha jiiya neɗɗo huño deftere nde ha laaɓa tawa hen hay harfeɗe wotere anda musidɓe ko firti jomum jaaha gandanɗa homal jangguine ko gandanɗa homal sarɗeji no holno juldete holno tamorte holno gandanɗa hoore maɗa salliguirte holno ko farillaji mum e holko yiiɗa hen holko aña holko bonnata ɗum tawa foof koye arabe musidɓe tedduɓe neɗɗo jangguinte aɗa wawi huñade foof tawa gandanɗa ma anda hayko firti hande ƴeewe wol jangde sen dokki yeeru walla duuɗe hande gandanɗa ko maɗa duuɗe andu diine maɗa hande ana Madina Gounass eɗen e banggueji kewɗi hande to Madi eɗen jiiya toon sukaɓe tokosɓe cukalel dewel tuksel namdoɗa ɗum tawa yaade duuɓi sappo e tati namdoɗa ɗum e pular mum ɗemgal muynigal namdoɗa ɗum holno gandanɗa ko maɗa ñawoje e salligo holko yiiɗa e salligo holko bon haalanma foof ha laaɓa gueɗel par gueɗel tawa koye ɗemgal muɗum nde wono hunde foof ko neɗɗo janggi wara famde koye ɗemgal muɗum hay goto wawa dardade koyɗe janane mo foof dardoto koyɗe muɗum ɗum waɗi eɗen kaala saaha pop mbiɗen neɗɗo woni wonde human bindi tan komo yiyata bindi e ɗemgal muɗum so ɗemgal ma windama walla wawa windude ɗemgal ma o woni human bindi ɓeɗo sukaɓe jangguinte ko pular ɓe bindata koye pular ɓe jangguine diine o ɓe ganda diine o guila jomum ne famɗi ene andi ko bonnata salliga ene andi ko yiiɗa e salliga ene andi ko aña e salliga ene andi ko bonnata juulo ene andi ko yiiɗa e juulo ene andi ko aña e juulo fof ne andi e ɗemgal muɗum guila ne famɗi jangguine hen ma hen eɗen gandi o so felliti wonde diine so no diine yanke so felliti wonde julɗo musidɓe ko julɗo timmuɗo wonata wona julɗo tan par ce que mi tawi jinnaɓam ko julɗo ɓenɗo komi julɗo wona waktu yen tan mi salligi anda no juldete a anda so juulo ɓoccitimama no keftorte a anda hande temedere yummiraɗo nan musidɓe to ɓe ganda so jiiɓe men juulo holno heptorte ganda sujude baade ganda sujude qabla sukaɓe tokosɓe hande nana jangguine musidɓe tedduɓe ɓe jangguine e arabe ɓe jangguine kadi e pular ɓe gandi taw koɓe mbawi koɓe kalata e arabe ko eɓe mbawi haalde ɗum gandanɗa hoore maɗa e pular o
non tinɗen musidɓe tedduɓe sukaɓe meɗen janguinteɓe ko yo en mbaw abbitade e ndiɗon baati e ndiɗon jangde. hoto jangguinen sukaɓe men tan araba o meho tan ganda e dara ko firti e pulaar. hoto jangguinen ɓe français o meho tan ɓe ganda kala ko neɗɗo jangguina yo firtane, kala ko neɗɗo jangguina yo firtane wawa jogade ɗum humpito e ɗemgal mum ko ɗemgal ma ɓurata wawde famde, e ɗemgal ma ɓurata wawde famde. ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe ɗemgal neɗɗo wawa dartorade e koyɗe gandanɗa hoore maɗa janani. ƴeewe hayso oto ne wawi pande joni essence walla wota ko paani ɓaade ken waɗi ponoje aɗa wawi pusde, kono so ala ponoje ala ponoje noon neɗɗo noon mo ala ponoje way kono neɗɗo musidɓe tedduɓe mo janggani ɗemgal mum walla mo wawa janggude wawa widdude ɗemgal muɗum. hay sinno ƴeewe ane musidɓe tedduɓe leyɗele hande ɓamtiɗe kala hande leydi ƴelliti koye ɗemgal muɗum, kala hande leydi ƴellitidi mbimi ƴelliti koye ɗemgal muɗum. ƴeewe Corée du Sud, ƴeewe Corée du Nord, ƴeewe Iran hande no wadde peɗeli mum guite e leyɗaɗi no hokko waɗi noon ɓe janggata ko ɗemgal mabɓe, ɓe janggata ko ɗemgal mabɓe, ko ɗemgal mabɓe jangata koye neɗɗo koye ɗemgal mum wawata fiɗɗitade, koye ɗemgal mum wawata fewnude hunde, koye ɗemgal mum wawata gandanɗa hoore maɗa gasnude hunde. ƴeewe hande leydi Chine, kala leydi ndi fellita ko ruttade e ɗemgal muɗum musidɓe tedduɓe ko tardata, koko tardata. en mbiyani ɗemɗe keddiɗe hoto jangge kono ko ɗe mbawi janggede foof janggene ɗemɗe men liggorɗen ɗemɗe meɗen, ɗemɗe men ne bindo ene janggo, janggen ɗemɗe men binduɗen e ɗemɗe men mbawen ƴellitade hen, ko ɗum tan nafata en. ko wona ɗum hay goɗɗum haydara nafata en. jeyanoɗo doctorat tawa gandanɗa homaɗa ɗum ɗo tawa ganduɗa homaɗa walla konngol o wawa firtude e pulaar, walla so yiiɗi famminde yimɓe e pulaar o wawa heddoro ko memta gawamo explique gawamo ɗum nen tawa konngol ngol so tawi a haalino pulaar ko nden jomum ɓurata wawde famde. alhamdulillah rabbil alamin noon eɗen jogui hande dariɓe sirguiniɓe e on fannu, eɗen jogui hande dariɓe e sirguiniɓe e on fannu. hande deftere mathématique ɓe mbawi wawde wonde pop niveau mbawɗo wonde foof ɓe battanma ɗum e pulaar o labɗo ceer. deftere chimie ko wawi wonde foof walla physique chimie battanma ɗum e pulaar labɗo ceer. deftere Qouranel Karim nde hande ɓe battanma ɗum e pulaar taw ko pulaar labɗo ceer. sa heeɗima ganda ko ɗum Qouran ɗo, sa yi neɗɗo jangga Qouran ha ɓooya seeɗa wona e woyde, almami jangga Qouran ha ɓooya wona e woyde, musidɓe tedduɓe ko andudemo holko woni e nder Qouran. wol woyoɓe wayata tan ko dande ne weeli walla no yurmini goya, kono wol woyoɓe ko famde ko woni nder ko. non tinnen janggen ɗemɗe men, janguinen ɓesguji men ɗemɗe men, janggen ɗemɗe men, janguinen ɓesguji men ɗemɗe men, mbawen ƴellitade hen, mbawen ƴellitade hen. janguinen sukaɓe men mecce, janguinen sukaɓe men mecce. so tawi neɗɗo ɓiye a yi ɓiye gandanɗa hoore maɗa hakkille mum jaɓani to banggue école hoto force hoto perdre temps. ta yi ɓiye ɓe janggue mum hakkille mum ferani to banggue janggude Qur'ana hoto perdu hen temps, hoto force ɗum hoto perdu hen temps, hoto force tan ɓerdu hen temps. waɗi yimɓe hay sinno a seeki koyeɗe a nanni hen deftere Qur'ana a uddi koko yaltata, walla hayso woni tan jomum wawata famde haydara. ɗum yimɓe mum no goodi wona Qur'an yankoɓe, enen noon gonɗen ken teskatako. woli yimɓe hay sa wari ɗumen école mbatta réussir école, jeeya kala ko haalata école famata, jangguina ɗum meccal joni wona meilleur e ngal ɗon meccal yalta hen, yalta meilleur e ngal ɗon école waɗa hen réussir vie muɗum pooɓe gurdam faɗa réussir e ngal ɗon meccal. ɗum noon tinnoɗen teskade sukaɓe meɗen, tinnoɗen teskade sukaɓe meɗen, teskaɗen sukaɓe meɗen, mbawen janguinde sukaɓe men ɗemɗe meɗen ha tengti noon kadi onon ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi, walla wonɓe hedde galleji nana gandanɗa hoore maɗa mi rokkon hayso yeeru hayso kongoɗa e nder Afrique jeeya jomum haaldata ɓiyum ko Kongo walla ko Lingala, ɓiye mo jibinɗa yummum bamum fof ko Hapreɓe, gona e haalde mum Lingala walla gona ɗum Kikongo, mbiyama tan wawa ɗemgal ngal, haysa haaldata e makko ngal ɗemgal ko bawa an kay. noon musidɓe tedduɓe batten haqqille taw goɗɗo wiyanti hen tinnoɗen janguinen sukaɓe men métier, janguinen sukaɓe men métier, janguinen sukaɓe men métier, yoɓe mbaw métier, yoɓe mbaw métier. neɗɗo wawi meccal mum kala to woni liggoto, ɓaade kaɗa wawi meccal ma kala to goɗɗo a liggoto. so tawi a janggui mécanique a wawi mécanique ma tigui tigui ka mécanicien plein a wawi aɗa yenna aɗa wawi musidɓe tedduɓe hayso koye lawol voyage gonɗa yaade sa welama ma meeɗ fottude oto ne paani
fotta e patron tan joni walla hayso wona e voyage hayso nder wuro fotta e mum oto mum paani ina andi hoore muɗum musidɓe to mbaɗa ɗum dépanné tawi ko paana tawi ko dépan tokoso mbaɗa ɗum dépanné jomum wawi ƴettude hen numéro téléphone maɗa ene wawi sabade gandodiral ene wawi ittude hunde gandanɗa hoore maɗa duñma tawa aɗa andi sa ligginoma toute la journée a heɓata ɗum fotta e jomum joni ne fi caravate muɗum ne wone oto muɗum ne sikka aduna waɗi wudde aso waɗi wuddere ene paani ne andi hoore muɗum hippita kappo oto mum ƴeewa holko woni ronki andude ko woni ngara laam nderago maɗa jettuɗa mbiya jomum ka mécanicien aɗa andi hol paanu hol probléme jogui yo hippita oto ka mécanicien ƴeewa sabu ko mbawɗa wadde hen tawa koye newuya tawa wona addu ha sabba naggam sabu wolmo facturta hunde tawa so tawi a haalano a fewniti ha gayni wawno rokkudema ko so ɓuuri ɗum noon noddira kappum pewna ɗum tawi aɗa andi pewna ɗum ha ganda fewi mbiya jomum démarre oto mum mbiya ɗum ko tel paanu woni mi dépanima provisoire kono sa yeehi aɗa wawi changer ɗum walla changer ɗum jomum ƴetta hen numéro téléphone maɗa gandodiral heɓama jomum wawi duñde e poche itta 10 000 wawi itta 20 000 rokkuma sabu noon wiyanima a wiyani ɗum no foti wiyanima noddanima ko laam nderago maɗa e musidɓe tedduɓe e disponibilité maɗa ka électricien oto birtoɗa ni ɗo jogui panne électrique musidɓe tedduɓe mbaɗa ɗum dépanné joni woda gandanɗa hoore maɗa ko itti duña junggo itta hokkuma ƴetta numéro téléphone maɗa jokkodire maɗa janggo e jaam kala hankkadi pan jogui to banggue électrique oto nodduma ka électricien galle gara e galle tawa waɗi mas waɗi course circuit ene waɗi mas walla gandanɗa hoore maɗa jogui prise ne ronki yo ya mbawa dépendre ɗum gandodira e jomum musidɓe tedduɓe ko waynoon e ko way noon heddo so joguima meccal mbimi kala to gonɗa sa joguima meccal kala to gonɗa hande a liggoto ete ko mecce ɗi poof hande aduna fof ko auto ji sa mécanicien tan a liggoto hande auto ji ngar keeɗi ko électrique tawi ka électricien auto hande kay aɗa wawi meccal maɗa a liggoto gonɗa poof ka karlir a wawi golle maɗa hande aduna o poof maɗa fof hande ma waɗa karo ka peintre hande aduna maɗa fof ma pentira ka plâtrier hande kala maɗa yiiɗi wadde plâtre musidɓe tedduɓe hande ka maçon hande moni fof yiiɗi maade galleji mawɗi yiiɗi maade galleji ɓutti étage uji towɗi ɗum noon so tawi aɗa wawi meccal maɗa musidɓe aɗa janggi aɗa wawi meccal maɗa yimɓe ne cettanima aɗa wawi meccal ma kadi aɗa newi yaada hen newuya to gonɗa fof a liggoto to gonɗa kala mbimi a liggoto yaada e newuya noon yaada e newuya neɗɗo so yaada e nunɗal yaada e newuya yaada e nunɗal ñaagui kadi bandiraɓe men ha tengti joom mecce ɓe yo tinno meccal yaada koye nunɗal so jomum jiiɗi waddere e sérifie muɗum ka mécanicien a wi neɗɗo oto mum ko ɗum ɗo oɗo pièce paani sa itti pièce o changé ɗum wi ɗum pièce changé aɗo o nani pièce ma mo ittuma o nani so ɗum ala tan hayso pièce ko bonɗo sa itti a dañi banggue jomum wawi yaade so tawi tan a hokkani ɗum a changé pièce a tottirani ɗum pièce changé ɗa o a wiya ɗum pièce ma nani musidɓe tedduɓe hakkille mum ne wawi ñawde wonde pièce mo changé ɗa o ka jarduɗo ka électricien oto a wi jomum ko oɗo pièce paani ko relais boni sa itti relais joƴƴi ɗo relais mum hayso jomum tawaka waɗ banggue hayso jomum tawaka waɗ banggue o tari joɓatano ko jogui probléme ko disque a changé disque o disque ittuɗa o soodi disque so addi walla rokkima kalis ya soodi disque sa ari ittu facture kolla jomum facture ma nani disque coɗmi o nani disque ma bonɗo o nani so wima ya nawa saɗa wawi fewnide pewnita so nawi kaake mum nawa kaake mum kono tinno kala ko mbayluɗa e kaake muɗum musidɓe tedduɓe holɗum ka peintre a wi jomum yo sood siwoji 5 peinture a peintiri siwoji 5 ɗi gasi ha laaɓi so jomum ari hollu ɗum facture aji mum kolla ɗum siwoji mahiɗi nani siwoji mahiɗi nani mbaɗa sohliɗi noon so wima ya nawa walla peinture heddima peinture seeɗa holko heddi peinture seeɗa nani ɗum ɗo hedde peinture maɗa so jomum ne sohli nawa peinture mum so sohlani nawa hokkuma nawa tinno e nunɗal ka tailleur surtout taillereɓe jomum addi 11 métre muɗum aɗa waɗi wutte a waɗi hen ko 8 métre hedde walla ko 10 métre ne heddi métre goto métre keddiɗo so tawi ari hollo 8 métre mum nani walla ƴetta patraji ɗe kabɓa ɗum e nder wutte muɗum walla jogowa badda ɗum e nder conci muɗum sa waɗi noon laabi ɗiɗi laabi tati ma andu oɗo ko nunɗuɗo ma andu o ko nunɗuɗo ɗum noon tinden musidɓe tedduɓe banggue nunɗal wawde meccal yaadata koye nunɗal walla yimɓe hande ala ko ɓuurɗumen wawde mecce mumen kono nunɗani
kala ko feñirte mbuuɗi ɓen ma ko buus sappo ngara mbima joni ɗo boni ma changer itta kalis dokka ɗumen walla jaha codoya ɓe ngara ɓe itta ko ɓe mbima ko boni ko ɓe mbaɗa banggue janggo e jaam so goɗɗo ari mbiya ɓe jogui ɓe jeeya ɗum eyyi ponti jomumen ete jomum sikka ko dañi ha heewi jomum fiito ha tampa wasa dañde hen haydara wasa dañde hen haydara wasa réussite e vie muɗum e ko waɗata ko saabu haqqi ko nunɗal ala ɗon gonga ala ɗon ɗum noon musidɓam tedduɓe tinnen janggen métier jangguinen sukaɓe men métier soɓe jankari yoɓe janggu haɓe gande ɓe janggui ha jomum heeɓa seedantagal ay seedantagal ko fitu donede ndiyen ko a donta tan jomum anda aɗa wawi rewma yo Allah waɗuma barka ya a wawi hande sa nani seedantagal diplôme o ko donede saabu neɗɗo jangguinowo maccal ittata certificat ittanta seedantagal rokkuma tawa a gaynani tawa ene andi a wawa so itti certificat waɗinima gayni hokkete saaha podde ɗon wima yo Allah waɗuma barke hankkadi mi ɗaccitima sa yiiɗo jiɗɗa e gollade gollaɗo tawi ko jiɗɗa berade jaaha mbiroyɗa hankkadi ne anda si dañima musidɓe tedduɓe seedantagal maɗa ɗum noon tinɗen to banggue jangguinde sukaɓeɓe métier hande alhamdulillah rabbil alamin ƴeewen eɗen jogui guure jogueɗen forage walla jogueɗen solaire men paano joɗɗen fodde lewru eɗen goni niɓɓere walla joɗɗen fodde yontere dogui dañde ndiyam joɗɗen fodde yontere eɗen goni e ɗomka saabu forage ko boni holko boni hen saaha tawa gandanɗa amal ko tuyau woni ko tuyau yuli tawa ko tuyau pecci tuyau fuusa heddo gandanɗa mal forage walla no wiyete tawa forage o ne jogui ko wiyete gandanɗa hoɗo multinof woni déclic waɗa masse guel ɗon bona guel musidɓe tedduɓe yimɓe jooɗo gandanɗa hoore maɗa wuuro ngo jooɗo fodde yontere ngala ndiyam tawa gandanɗa ko multinof o walla déclic kañum woni ko boni hay wuuro ngo hay goto ala bawɗo changer ɗum hay goto ala bawɗo wadde ɗum direct taw yimɓe mbawi hebde ndiyam hala tanda ko ɗum fewinte tuyau bonde hay goto wawa changer de tuyau wonene galle musidɓe tedduɓe galle waɗata eɗen jogui koɗanɗe hande cuisine aji e douche uji e pop kakeloje ete ko nder ɗum foof tuyau bouche hay goto en ngala plombier bawɗo débouche oɗon gandanɗa tuyau walla tuyau peta hay goto ala ba walla prise joni prise sota ɗakkito walla wisto jeeya prise mumen donc galle no wurno walla mbiyen leegal no wurno walla saaha wuuro no wurno en ngala plombier ma jomum yeehi ma jeen wuuro wonko walla ma jomumen ummo guure goɗɗe leƴƴi goɗɗi garata e guure men ko kañumen gonata mbaɗa hen débrouiller mabba kalisaji meɗen sibto ɗo jangguinen sukaɓe men plombier wuuro yo jogo plombier ji mum ha timma jogo maçonnier mum timmuɓe jogo gandanɗa hoore maɗa kala fannu peintre uji men jogo karoleur uji men timmuɓe taw kadi ko wawɓe hande guure men kewɗe ne mbiya e min mbaɗa wawi hewɓe ene gulla ene duka wuuro neɗɗo yeehi addoyi maçon jolfo walla addoyi maçon babaranke walla addoyi heddo aɗa wuura walla addoyi wuuro wonko eɗen duka ɗum saaha foof kono de yataw musidɓe tedduɓe an mbiyo ka maçon yataw aɗa wawi gollal maɗa maare ɓalal walla wonde maçon huɓere ɓakkere wonde maçon ɓalal clôture e wonde maçon mbawɗo maade huɓere musidɓe wona gotum wawa wonde gotum oɗo gandanɗa ene jogui gandanɗa janggi ene jogui diplôme aji mum ene jogui seedantagal mum ene jogui expérience ene maahi étage uji kewɗi aɗa andi a yi ɓalal muɗum ko maahi a yi étage mo maahi a yi huɓere ko maahi walla a yi chantier ji jogui musidɓe tedduɓe aɗa yiiɗi maade huɓere ma étage walla 2 niveau walla 3 niveau a wawa arde tan saabu kaari wi ko maçon jogoɗa courage hokkude ɗum musidɓe tedduɓe ɗon kadi ko c'est un défaut sukaɓe men hewɓe ne goya min komi walla itta kalis ma kewɗo dokka jomum waɗanma karo bonna karo ma ha laaɓa janggo e jaam ma deftora hen puttita ha laaɓa en jiiwal karoje so waɗama karo nder lewru walla lebbi ɗiɗi jiiya ko ɗe natta nder ɗe jalta boowal ɗe kela ɗe ɗakkito ɗe musidɓe tedduɓe wayno leydi walla waɗanoma karo so wannima karo à vie walla wannoma karo ko à vie kono mbimi ƴeew wal galleji wal kuuɓeji wal dindeje wal salongaji saɗa yaha hen tan take waɗe nding musidɓe tedduɓe tawa ɗon naɗɗiɗi tawa ɗon suuti tawa gane ɗumnine ga hoɓɓito ga ɗakkito musidɓam tedduɓe janggoɓe métier so ɗon jiiɗi wonɓe e guure dokka on sancieji mumen wona construction mahgol wona plomberie wona carrelage wona plâtre jomum yo andu aɗa wawi neɗɗo so wawi métier mum Allah seeɗi fo dirti ma bande ɓattiɗo jiɗannoma ara haalama wi minne mbaɗa yiiɗi mbanɗa kam mbiya ɗum ala mi heɓata ɓaade ke aɗa wawi a jiirodirti tawi tan neɗɗo wi min mboɗimi galle mi liggaki komi chômage gonmi kayren addoya sancieji goɗɗi ko a wawa
sabu wolmo kaldata yo mahane wima koko nangi muña lebbi ɗiɗi lebbi tati ala muñi wolmo kaldata ara mahanma balɗe ɗiɗi balɗe tati faye banggue goɗɗo ne jogui sanciji wolmo kaldata affaire plomberie wima gandanɗa ko maɗa ya muñi omo kalda affaire surtout électricité musidɓe tedduɓe hande électricité ko responsabilité électricité ko responsabilité wolmo kaldata nunɗani waɗanma devis sa rokki ɗum kalis ma yaha sodnoma filuji taw ko filuji chinois janggo jaam waɗa mas walla taw anda golle mum janggo jaam waɗa court circuit jiya ka lambo huɓɓo ɗo ronka yumfeyde to waɗanma prise aji balɗe ɗiɗi balɗe tati prise aji fof ne ɗakkiri ha laaɓi ko wasde maîtrise e wasde nunɗude neɗɗo sene yiiɗi hokkede sanci sene yiiɗi hokkede gandanɗa homa responsable yo jogo certificat mo ande ne wawi jogo ko wona nunɗuɗo neɗɗo ne wawa taw nunɗani neɗɗo nunɗo kadi taw wawa ɗum noon tinɗen gandal jangde surtout métier yadata koye nunɗal so tawi tan a janggui meccal maɗa ha wawi a ɗiggini hande eɗen jogui sukaɓe nan e guure men hande alhamdulillah rabbil alamin guuri gurdam moƴƴe sa yiiɗi taw ko étage 20 étage mbatta dow affaire électricité walla affaire ganduɗa plomberie ko kamɓe mbaɗantuma soɓe mbaɗnima kadi ala firtoro hen ala firtoro hen prend tout leur temps eɓe jogini ɗum gandal eɓe jogini ɗum nunɗal non tinɗen musidɓe to guure men janggen foof hande macce ɗe pop mbimnata men ƴeewe hande feenoɓe baafi ƴeewe hande waɗoɓe be vitré hande baɗo fof ma waɗa ganduɗa aluminium ƴeewe hande waɗoɓe gandanɗa hoore maɗa plomberie ƴeewe hande waɗoɓe gandanɗa hoore maɗa plâtre ɗum alano to men to hanki ɗum noon jangguinen sukaɓe men métier ko saaha o ari ɗon janggoɓe gandanɗa ma jangde approfondi jangde mawde yo tinno yo mbatta hakkillaji men to banggue agronomie ke remoɓe mbaɗa hakkillaji mumen mbatta hakkillaji men to banggue élevage ken aynaɓe jomumen jogo hen certificat ji moƴƴi ene mbawi yencinande en jawdi men enen gandi no jawdi yencidirte enen gandi no jawdi watte ha mbawa hebde kosam ha heewa ne andi jawdi watte joni mbatta gandanɗa hoore maɗa évolué ɗa hen ene andi no guesa watte ha mbawa remde tawa sa reemi e nder lebbi 3 walla lebbi 4 aɗa wawi soñde ene andi no watte to banggue gandanɗa maɗa huuɗo haɓirte ene andi no watte gandanɗa maɗa leydi wawi jimde leydi wima ɗum ɗo ko ɗo moƴƴata ɗum moƴƴata hen ɗinnoɗen musidɓe tedduɓe tinnoɗen neɗɗo kala kene jangga yo ƴeew gandanɗa environnement mum o ko maccal mbatta ƴeew sene yaadi environnement ma o mbatta o ƴeew sene yaadi environnement ma mbatta ƴeew hande nangue joguiɗen gue hande sen jogotono yaarude to banggue solaire hande panneau solaire mbayi leydi ne wawi sodde panneau solaire mum waɗa galle mum fo waɗa hen panneau solaire walla guesa mum panneau solaire mbatta hutorade ndiyam mbatta hutorade ko jiɗɗa pop e électricité kono beele eɗen jogui yaaruɓe on fannu ɗum noon tinɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere jangguinen sukaɓe meɗen kadi métier tawa kadi ko métier jaajuɗo e seɗɗoji meɗen e environnement meɗen buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fati hirjum ko fati gande ha tengti ko fati janggude ɗemgal mum e janggude meccal e sawtowol musidɗo moon sehil moon Khady Abou Ba yo jaam Allah ñalla en